Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Pinal TV, on calminaama, on njettaama, on mbeltanaama. En calminii denndaangal yeeɓiyankooɓe ɓe kala, on mbeltanaama no feewi. En ngartii kadi waɗande mooɗon yeewtere meɗen wiyetee Nguurndam Fulɓe, waɗoore yontere kala e oɗo sahaa. Ari waɗande mon yeewtere nde musidɗo mooɗon Jallo Barel Samba. Ina wondi ɗo noon e seernaaɓe am, e ɓe ngannduɗaa kadi tawa ko ngenndiyankooɓe mawɓe, ɓe ngannduɗaa kadi tawa eɓe njeyaa e hooreeɓe Pinal TV walla e adiiɓe gollaaɗe ɗo e Pinal TV. Ɗum noon to junngo men nano to ko musidɗo meɗen, bani men debbo, mo ngannduɗaa ko ngenndiyanke, mo ngannduɗaa mo jaŋde ɗemɗe ngenndiije nawi nokkuuji keewɗi, mo ngannduɗaa kadi hannde so jaŋde ɗemɗe ngenndiije ene haalee, ene limtee, omo heewi limteede e nder maɓɓe. Ɗum noon woni musidɗo meɗen, bani men debbo, esi meɗen kadi, on woni Oumou Hany Anne, walla ko Oumou Hany, mi sikki Oumou Hany Diallo jooni, walla Oumou Hany Dia? Diallo. Diallo. Eyyi, bisimilla ma, innde ma yettoode. Ko junngo ñaamo. Eyyi, a jaaraama Esam, e Barel Samba a jaaraama. Yo Allah yoɓ moƴƴere, Seydi Diallo. E ko adii kala en puɗɗoriima innde Geno tedduɗo toowɗo mo senaare woodani, kisɗo kisnuɗo, kisɗo kadi kisnoowo mo kisal alaa gaagaa muɗum, tedduɗo teddini kala ko teddi, toowɗo toowni kala ko toowi, mo arsuko e fittaandu aade woni e tamande mum. Kanko woni jiɗoowo waɗa kadi baɗoowo laato. Caggal yettude Allah ko juulde e nulaaɗo makko, bajjo Aminata Abdullah, jam e kisal e makko, tiimoode annabaaɓe koddoyulaaɓe. Caggal ɗum ko yettude jinnaaɓe meɗen wonɓe sababu goodaangal men o aduna. En njettii neene ene haali mum, sikke alaa en ndoniima baaba e baawɗe mum. Ko noon kadi njettirten hilifaaɓe men diine kam e aada, tawi kadi ko sañjantooɓe ngootaagu, saliiɓe yawaare ɓe ngaldaa e taar leñol ngol, kamɓe diine o. Kadi en mbii e yeewtere nde mba. E sinno wonaano wiyde mba ko baak tan, ɗo kay ene waawi taw ko enen bismotoo koye men, walla bisimilla ko baak. E sabu kala ko ɗo pulaagu nodditorte, e enen kam ko heen njeyeɗen, haa teŋti kam e enen ɓeeɗo rennduɓe gollal, walla e yeewtere nde ngannduɗaa ko Jallo Barel Samba ɗowata ɗum. Nden noon, min calminiima, kadi min njuurimaama, min mbeltanimaama e ngal ɗo gollal. En calminii denndaangal hooreeɓe leñol ngol e hooreeɓe Pinal TV e kala innitortooɗo leñol ngol, e beltortooɗo ɗemngal ngal, e gonɗo e nder duunde Baaba Adama he. En calminii ɗum kadi, en njuuriima ɗum. On njaaraama, ko bani mon debbo Oumou Hany Anne, lollirɗo Momti Gonɗi Anne, ɗo e laamorgo dawla Mali ɗo wiyetee Bamako. Kono a haalani wuro mon de. Min njeyaami ko to fulɓe njeyaa fof. Njeyaami ko Ñooro laamiingo juulɓe, wuro wiyeteengo Gajaba Bay Sambula. A jaaraama tigi tigi. Musidɗo meɗen kadi men junngo ñaamo, innde e yettoode. Eyyi, en puɗɗoriima innde Allahu, joom yurmeende huuɓtidinnde ga aduna ga e joom yurmeende heertiinde to laahara. En puɗɗoriima innde Allahu, ko kanko tigi woni tagɗo asamawuuji e leyɗeele. O sompi weeyo ngo, alaa ɗo ɗi njooɗii e ɗo ɗi kaɓɓi, hiisaade mawnugol majji weeɓaani. Eyyi, ɗum noon, mi salmitimaama Ceerno Barel Samba, min mbiyetee-mi ko Samba Sall, jeyaa-mi ko leydi men Ñooro, wuro wiyeteengo Jawwele Raŋaaɓe. Eyyi. Bisimilla mooɗon ngenndiyankooɓe, mi salminii on, mi salminii denndaangal banndiraaɓe kala, on njettaama no feewi, on mbeltanaama. Ɗum noon, on ngarii e wuro mon, on ngarii kadi e galle mon, e ko onon noon bismotoo ɗo. E wonaa min bismotoo on, kono onon bismotoo. E nder oɗo sahaa jooni, yeewtere meɗen hannde tiitoonde muɗum ko darnde debbo e nder renndo meɗen hannde. So wiyaama noon darnde debbo e nder renndo, ɗum ko yeewtere ɓurnde mawnude e nder jeewte. Ɗum noon, musidɗo Samba Sall, mbele won ko mbaawɗaa haalande men holko woni debbo tawa? Caggal ɗum ngarten e Oumou Hany Anne, gonɗo debbo e hoore mum, o baawɗo famminde en tigi gonɗo debbo e hoore mum, Samba Sall. A jaaraama Ceerno Barel Seydi Jallo, mi weltanimaama no feewi. So tawii a naamniima holko woni debbo, nduttoto-ɗen to ko to banngal helmere, helmere wiyeteende debbo e nder jaŋde Pulaar, walla helmere wiyeteende debbo e nder ɗemngal Pulaar. Enen kam e miijo men, so tawii ko teelal, debbo, eɗen mbiya ɗaɗol ngol ko dew. So tawii kadi ko keewal, to banngal yimɓe ɓe wiyetee ko rew. Ɗum noon e miijo men eɗen mbiya helmere debbo firti ko dewɗo. To keewal to kadi, helmere nde wiyetee ko rewɓe, ɓe mbiya ɗaɗol ngol ko rew. Ɗum noon eɗen mbiya so tawii wiyaama debbo tan, firti ko dewɗo Allah, dewɗo e gorko mum e dow ɗooftaare Allah. Ɗum firti debbo, walla kadi ko ɗum firti kadi rewɓe. Ndeke en nganndi hay tan nde ɗo helmere, nde rokki rewɓe geɗal, nde ɗo helmere tigi, nde nootitiima innde rewɓe. Goonga tigi. Nde wonnoo dew ko dewɗo, rew ko rewɓe. Ɗum noon eɗen mbiya dewɗo o ko dewɗo Allah, rewi e gorko mum e dow ɗooftaare Allah. Rewɓe ɓe nene ko rewɓe Allah, rewɓe e worɓe mumen e dow ɗooftaare Allah. Ɗum noon ko toon mbaawɗen faccirde helmere nde tigi rigi, Seydi Diallo. A jaaraama no feewi, Sall, ɗum faamiima. Jooni noon no weli kam no feewi e nande wonde ndeka firti debbo ko dewoowo. Jooni noon ko waawi rewde, ko ɓuri heen teeŋtude woni rewde Allah e ɗooftaade gorko muuɗum. Ɗum ko huunde wonde important no feewi. Mbele Oumou Hanna ena jaɓi ko ɗum wiye mooɗon ko? Min noon mbeɗa waawi yeddude ɗum seeɗa. Ah, Barel Samba, a salminaama. Kadi en mbeltiima e haalande jaabuwol Samba Sall. Kadi jaabuwol ngol e ngol laaɓti, walla firo helmere nde e nde laaɓti. Sabu eɗen nganndi Pulaar helmere fof haalaande. So tawii a durni miijo ma, a tawan so ɓe lelna helmere, so a ndaari asli ndi, ene hasi a yiyan toon maanaa ɓurɗo laaɓtude. Wonaa tan ene foti, wonaa tan eɓe mbeddoo konngol. Pulaar kala nde lelni helmere, kala nde ndurnuɗaa miijo ma, a yiyan toon asli, sababu ko ɓe lelniri helmere nde. Wadde so wiyaama debbo ko dewɗo, enen fof eɗen nganndi wiyaa ko rew Allah e Nulaaɗo mum, ndewa, ɗoftoɗaa joom galle ma. Ɗoon noon ɗo heddi e rewde yamiroore Allah. Eeyi. Wadde eɗen ngoonɗini ɗum. Aɗon ngoonɗini ɗum. Mbele won ko mbaawɗaa ɓeydande min heen ko faati e holko woni debbo? Walla kam Samba Sall haali fof haa gasi? Samba Sall gayni, sabu ko mbattuɗen heen ko tan ko ɗum mbattata. Ɗum mbatta. Eeyi, jaaraama no feewi. E jooni naamnal ɗimmal arata ko e ma, Oumou Hanne Anne, min noon goddulal ngol wonno ko wayri ƴakkorde gertooɗe. Mbeɗa anndi konngol jaggal ngol hannde. E naamnal ɗimmal woni, e hol darnde debbo hannde e nder renndo meɗen Fulɓe? Oumou Hanne Anne. Jaaraama, Barel Samba, a weltanaama no feewi. So a wii darnde debbo kam, kaalɗaa kono mbiɗaa ni tigi. Ko ɗum haala mawka woni ɗoon. Wallaahi. Sabu so wiyaama darnde debbo, darnde debbo famɗaani e nder renndo. Sabu so en ƴeewi gila to bannge diine l'islam, darnde debbo famɗaani toon. Gila e diineeji ɓennuɗi, haa yettii to bannge diine l'islam. So wiyaama diine l'islam tan, eɗen nganndi o semmbi hannde, heɓi doole. So asli o ruttanaama, walla wiyaama yo waɗe daarol, walla wiyaama yo waɗe ciimtol, eɗen nganndi rewɓe njiitete toon. Sabu eɗen nganndi debbo gonɗo toon, mo ngannduɗaa ƴettunooɗo peeje mum e ngalu mum fof, haa wallude ngam yo diine l'islam daro. Wadde firti ko toon en njii rewɓe nootoytonooɓe to bannge jihaad, en njii e ko nanndi e mum, e ko nanndi e mum te ɗiin taarikaaji. Wadde en paami darnde debbo fuɗɗi ko gila dawa dawi. Gila dawa dawi, kala ɗo darnde debbo alaa, ŋakkere wonan ɗo. Goonga. Haa yetti e nder leydi. Leydi waawaa daraade ɗoon ɗo darnde rewɓe semmbaani. Goonga. Hay dara waawaa moƴƴude. Kala nde darnde rewɓe ŋakki e nder leydi, a tawan woodan ko ŋakki e nder, gila e laamuuji haa e njuɓɓuduuji haa e ko nanndi e muɗum. Haa yetti e nder wuro, so darnde rewɓe ŋakki ko hono noon. Nder galle kam haalaaka, sabu eɗen nganndi ko ɓurnoo wonde banii Aadama ko, ko wiyetee ko neɗɗaagu, ko wiyetee neɗɗaagu, eɗen nganndi huufi ɗum ko debbo. Wallaahi. Sabu ko kañum nehata, kañum ñamminta, yarnata, fewnitta. Hay dara yiɗaa ko ooñe galle, sabu kala ko ooñe galle nde wonnoo ko kañum halfinaa ndi ɗoon mbaadi, ene anndi ko ñiŋoore mum woni ɗoon. Wadde mbiyeten ko ɗoon kam eɗen nganndi fof ari huɓtidini ko e bannge nder galle o. Wadde mbiyeten ko darnde debbo, ko huunde heewnde e faayiida kadi ko fuɗɗunde gila hanki, e tawi kadi hannde araani. Kala kadi ɗo nde ŋakki, ma wood ko ŋakki ɗoon. Kala kadi ɗo caɗeele naati e mayre, ma caɗeele ɓurnooɗe tigi rigi battinde e nder renndo, ma waaw sooyneede toon. Nden noon ngarten konngol, nde wonnoo haala yooɗaani e hunuko gooto. En ceertaani e ma haa jooni, e sabu Bocar Amadou Doum Fara wii, so a yii mawɓe ne njaha jama ko rewɓe njaɓi. Donc mi nani e nder haala ma jooni ko rewɓe nehata. E ko kamɓe ngoni e reenooɓe. Mbele aɗa waawi sifanaade men seeɗa hannde o, e nehdi ndi rewɓe nehata sukaaɓe, mbele nehdi ndi ina nafta leñol ngol hannde, walla kamɓe kam ko nehdi alhamdulillahi tan rewɓe nehata so mballaaka? Eyi, eɗen nganndi no mbiɗen ni, so wiyaama debbo tan, darnde debbo tan, ngarten mbiyeten ni ɓuri boom jaalaade ko to bannge needi ɗo. Goonga. Nde wonnoo so tawii rewɓe ɓe tinniima e needi ndi, ko woyata e renndo ngo ko fof famɗan to bannge caɗeele. Kono so tawi ɓe njeeɓiima needi ndi, eɗen nganndi e nder renndo he, enen kohe meɗen, ngo woyan haa ɓura ni no en cikkiraano walla ko nanndi e muɗum. Wadde hannde, hannde so tawi en njii mbele, so mi faami naamnal ma, ko mbele rewɓe ene ndarii darnde mumen to bannge needi walla alaa. So tawi hay mi faami ko laamndal ma. Noon tigi. Mbiyeten ko e nder 100 fof, ma en taw ko yimɓe jeenayo, 90 ɓe fof koko njeeɓi ko wiyetee ko darnde mumen. Sabu ndonki ni anndude holko woni darnde mumen, walla ngannda, walla ni dartani anndude. Sabu so a nani aɗa annda huunde, ko ma darta anndude. Wonno darnde debbo e nder renndo walla e nder galle, ko adii fof taw ko needi. Ɓeen sukaaɓe ɓe njibinɗa, enen fof ko heen, ko heen jibine-ɗen, ko heen ko debbo nehi, rewɓe nehi men, e tindini en ko moƴƴi e ko boni e ko nanndi e mum, e ko nanndi e mum. Hannde ko ngoyten ko fof, hannde so a naati e nder galleeji he, a tawan ko ɓuri ŋakkude fof ko needi. Needi taƴi en ɗameeje men. Needi bonni galleeji men. Needi fusi ko fiyetee ko, itti gacce. Sabu eɗen nganndi ndeen sukaaɓe, ndeen gacce ɗe njoginoo gila to bannge hoddiiɓe, gila to bannge wondiiɓe, e ko nanndi e mum, e ko nanndi e mum, e to bannge jiidiiɓe. Kono hannde ɗee ɗoo geɗe fof, needi itti ɗum. Sabu hannde woni hakkunde ma e ɓiye tan, ko weeti, ari tawi ñaamde ne jooɗi, ñaami, yehi, an, a wiyata ɗum salminmaani. Sabu ndeen so ɓiɗɗo fini, ko yumme wiyata, "Ya salminoy bamma." So salminam, salmina bamma. Calmina maani, calmina maani. Kala nde ɓiɗɗo mbaɗɗa ɗum noon goo, ɗiɗi, tati, a yiyan janngo so fini ko ɗoon o reftata. So goɗɗo ari ɗoon rewata, goɗɗo ari ɗoon rewata. Kono hannde ni e nder galleeji men, mbele ɗum ɗoon ene heddi? Naamnal tiiɗngal. Wadde naamnal, jaabol ngol min to banngam hakke ko njiimi, firti ko ɗum ɗoon kam, hay so ne heddi, ene famɗi, ene heewaani. Sabu so en njii hannde sukaaɓe meɗen heewɓe, ko ɓurɗen waawde woyde ko to feewti e ɗemngal ngal, hannde jinnaaɓe ɓe ngabbi, hannde ngal famɗiti e nder galleeji meɗen, ko jinnaaɓe ɓe ngabbi e yiɗde sukaaɓe ɓe. Ko nehanno ma ko so watti, ko nehannoɗaa ko so watti nehde ma tan, so a rentaaki ngabbotoɗaa ko e yiɗde mum. Kono noon ko so tawi aɗa hedde neede ko ponnoɗaa neede ko, ko yiɗde ma abboto. Jikku arat ɗoon, ɗemngal aran ɗoon, no jooɗorte aran ɗoon, no ñaamirte aran ɗoon, teddinirte aran ɗoon. Kono ɗee ɗoo geɗe fof en ndewii ɗe haɗe ɓuccitiima sukaaɓe meɗen. Sukaaɓe meɗen. Sabu so en teskiima to hay to bannge dowri, ndeen wiyetenoo ko needi ɓurnoo wonde ko toon. Hannde so en ƴeewi to bannge needi ni, to dowri to needi ndi ɓuri ɓoccitaade. Goonga. Sabu hannde so en ƴeewi hannde haa tuuyti ndeen, so a jibinii ɓiye wuro manngo, wiyetee ko nawtu ɗum. Gure dowri. Gure dow. Ndokkoyaa miño walla mawne. Miño o heewi wonde ko gorko. Heewi wonde ko debbo. Heewi wonde ko gorko so mawniraaɗo, so miñiraaɗo. Kono asli o fof ko debbo o jogii. Sabu nawanɗaa ko debbo o. Ko debbo o nehata. Sukaaɓe mum nehonora miñiraaɗo o walla mawniraaɗo o, oon mo ɓiɗɗo mo halfina. Kono hannde so a nawti ɓiye o, kanko e hoore makko, sukaaɓe ɓe o jibini, ɓe o nehi toon ɓe, alaa heen mo suusi nelde. Sabu o abbi ko e yiɗde maɓɓe. Wadde jibin ɓiye, hollu ɗum ko adii fof debbo ne haani hollude ɓiɗɗo. Ko dañɗa, ndonkuɗa ko fof, hollu ɓiye kay, min ko min jibin ma, ko aan rewata e yiɗam. Aan rewata e yiɗam o. Sabu ko yiɗam o, mbeɗa anndi ɓurata nafdem. Sabu min wiyata suka añ ma ɓuri ko hutoto ma. Kala nde suka añ ma, ndeftinɗa mo ko laawol. Kala noon nde ngittata neɗɗo e laawol moƴƴol, aɗa watta ɗum e bonngol, aɗa watta ɗum e moƴƴol. O heewi ko añde ma sabu ka gooncoowo. A yii de. Kono kala nde o yehi haa o yettoyi won e nokku, o anndan ndeke min de maani ene yiɗnoo kam. O yiɗnoo ko mi feewa. Kono kala nde suka huti ma, mbaɗɗa ko ko aamnotaako, ko ngannduɗaa kay ko geɗe coofɗe ɗe potaani jolde hakkunde mawɗo e suka. Ɗum ɗoon woni ko wiyetee wata neɗɗo jaɓ. Yo suka añe ɓuri ko hutoto ma. Wadde rewɓe kam hannde ngaccii darɗe mumen e ɗiin galleeji haa laaɓi. Kono saatuuji so a felii ɓe, eɓe mbaawi artirde hay to baabiraaɓe to, ɓe mbiya ko so a wii ni cukalel tan baabiraaɗo wiyata ko accum. Eeyi, nden noon haala A jaaraama no feewi, Oumou Hane Anne, mbiɗa sikki ko ɓurnoɗen yiɗde yeewtere nde ko fof heɓaama. Samba Sall, mbele won ko mbaawɗaa haalande men heen seeɗa, darnde debbo hannde e nder renndo? Eeyi, a jaaraama Ceerno Barel Samba, a weltanaama no feewi. Eeyi, darnde debbo e nder renndo kam, eɗen nganndi ko huunde yaajnde. Eɗen mbaawi sifaade heen tan fodde baawɗe men e ganndal men. Eeyi, debbo kam, eɗen mbiya, debbo ko kañum woni ceerno yimɓe. Hono no Oumou Hane wiiri ni, ko semmbinde haala ka haa jooni. Ko kañum woni ceerno yimɓe. Kañum woni ceerno mum rewɓe, kañum woni ceerno mum rewɓe. Worɓe mbiyatnooɓe. Nde wonnoo so tawii sukaaɓe ndañaama e nder galle, ko sukaaɓe rewɓe e worɓe, ɓe fof ɓe kalfinte ko rewɓe. Ko rewɓe ɓe ne'ata, no wiiri ni, ko kañumen mbiyata woto yaaru ni, woto yaadu e ɓeeɗo, woto naate ɗiɗo galleeji. So tawi sa'a juulol yettiima artu. Ndeke ɗum ɗo fof ko jaŋde. Won jaŋde wonde kadi adiinde hay nden jaŋde. Gila ɗo debbo muyninta ɓinngel gorel walla dewel, omo tindina cukalel ngel. Omo reenira ngel gila e geɗe keewɗe. Ko wayno hay eɓe mbiya cukalel gila ene famɗi, gila ɗo woni dero ɗo, fotaani lelneede hippe. Wallahi. Foti ko ekkiteede lelnde ñaamo gila ene famɗi. So mawniri noon hankadi welata ɗum so wonaa leloraade ñaamo. Kono en njii ko ɓuri heewde rewɓe ɓe, ɓe kippan ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe mbiya ɓiɓɓe ɓe so ɓeen kippiima, ko ndeen ɓiɓɓe ɓe mbaawata ɗaanaade haa ɓe ngolla golle. Ɗum ɗo fof ko jaŋde, ko debbo jannginta ɗum ɓiɗɗo. So tawii kadi wiyaama, so tawii debbo o aan saɗa leldi e ɓinngel maaɗa, ya sa muynini ngel haa a anndi tigi ngel heɓindiima, ya woɗɗitin ngel hoore ma. Ngel ngoɗɗitina ngel hoore ma, mbele ngel reeno e nguli ma, sa immiima yaade e golle maaɗa, ngolla golle maaɗa tawa ngel ɗaani. Ɗum ɗo fof ko jaŋde, ko debbo jannginta ɗum ɓiɗɗo. Ɗum ɗo fof eɗen nganndi ko ceerno o, ko debbo o. Haa yetto hankadi duuɓi 7, ko ɗoon kanko debbo o, walla duuɓi 6, walla hannde ni duuɓi 5, ko kanko ko ɗoon debbo o seertata e ɓiɓɓe ɓe, ɓe naanne hankadi madrasaaji, walla ɓe naanne duɗe pulaar, walla ɓe naanne ekkolaaji, toon ne kadi ko needi wondi. Kono en nganndi kam, debbo kam ko kañum woni ceerno yimɓe. Ndeke ɗum ɗo ko darnde mawnde wonande debbo o e renndo. Wallahi. Ceerno gadano kam so feewni tan, hankadi ko heddi ko so ari ɓeydan tan. Ɗum noon eɗen mbiya debbo kam ko huunde mawnde e nder renndo. Renndo waawaa yahde caggal debbo. Goonga. Ɗum noon en ndarto. A jaaraama Samba Sall, mi weltiima no feewi ma aan, mi artat e ma haa jooni to faati baŋŋe debbo, e to faati darnde debbo. Mbele, sabu hannde mi teskiima, e cukalon kon ɓuri horsinde ko worɓe ɓe e diine rewɓe ɓe. Ko jooni cukalel to njiiɗa fof, cukalel ne jooɗe koyɗe baaba mum. Jooni mbele ko batte nehgol debbo o mo nehata cukalel ngel, e ngel yiɗata woɗɗitoraade yumma o, walla alaa ko aduna o wayi noon jooni? Mbele won ko mbaawɗa famminde min heen? Jaaraama. Ɗoon waɗi ko fannuuji ɗiɗi. Fannu gooto, ene waɗi baabiraaɓe tan waawira soosooɓe ni. Walla salsal. A anndi en kaali ɗum jooni mbiɗen, suka kañum, ɗo famɗi ɗo, saɗa watta ɗum e laawol, sikkata ka gañum. Eyyo, wallahi. So tawi en ana baaba o ne arta kala e sahaa ene welnana ɗum tan. Ene wiya wata wiimo yo accu mo no wayi, yo yiɗ fof waya. Eyyo. Kala e sahaa, belnanoowo mo ko weeɓi e makko ko, so naati galle ko on ɓuri waawde dogande. Wallahi goonga. Anndaa sa faami. Ɗoon tigi, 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 tigi njennoɗen. Fannu o ɗoon, e ɗoon kadi en mbasiyto baabiraaɓe ɓe. Yo ɓe nganndu geɗal ngal ɓe njogii e ɓiɓɓe ɓe. So tawi woni 90 ɗe fof, ko yummiraaɗo o foti jogaade. Sabu teskuya yumma jogii, e kañum ñaldata heen, waaldata heen. Kala so tawi boni, e nder 100 fof 90 ɗe kañum felete. Goonga. Wadde firti ko jinnaaɓe worɓe ɓe, yo ɓe mballu jinnaaɓe rewɓe ɓe e baŋŋe needi, to baŋŋe sukaaɓe. So wonaa ɗum, so tawi a abbiima e weli suka o tan, hay so yumma o ne yinnoo waɗde ɗum huunde walla wiyde ɗum huunde walla oncude ɗum, tawi ene heɓa aan aɗa haɗa tan, so reentaaki aan hoore ma njeyɗaa ko e bonnooɓe. Ɗum en on fannu. Cukalel ene doggirana baabiraaɗo on fannu. Fannu ɗimmo o, kono waɗi ni e kadi yoga e amen minen rewɓe, ɓe nganndaa ni holno nehirte. Goonga. Cikkata ko piggal, cikkata ko hulɓinde, cikkata ko riiwde, yo woɗɗo. Sabu ko ɓuri heewde, joomum ara e ma mbiya, "Ya fijoy." Aan a yejjiti darnde ma nde. A yiya a sooynoto joomum ne ara ene woya walla ne e ko nande mum ene wiima ne, ne, tan mbiya, "Woɗɗom, accu, accu indam, woɗɗom." Yaha, yaha, rewa ɗum noon haa suka o, o woɗɗo ma. Kala e sahaa noon, hay so tawi baaba o artata ko wucca, Allah ene jaɓa o ɓado ɗum. Kanko ne, so baaba o ari ko on ɓurata kadi. Hay so ko ñalli waɗeede walla caɗeele o ñalli yiide fof, so baaba o ari ko on ɓurata yiɗde ɓadaade e haaltande ɗum. Ko waɗi. Ko waɗi. Eyi, wadde firti ko fannuuji ɗiɗi ngoni ɗon. Fannu gooto o ko e dow welnaneede, kono fannu goɗɗo o ko haɗeede yumma o haɗde mo geɗal walla darnde mum nde fotnoo daraade e makko. Sabu so a yii ɓiɗɗo ene tiinde e ma ko cukalel, ene iwa wone nokku, walla ne woya, walla ko accu haa yetto ma, nganndaa ko wii, nganndaa holko heɓi ɗum, e ko nande e mum, anne mbaɗa heen gollal ma walla darnde ma ɓurnoonde tiiɗde, mbele kañum ne kadi goo hakkille mum lelo. So tawi ko ardi ko feewaani, mbiya ɗum wonaa ni ponnoɗaa waɗde. ko ni ponnoɗa wadde. Kono sa riwti ɗum tan, sa rentaki woɗɗittomo. Woni ko jiyeten hannde, ko ɓuri hewde sukaaɓe hannde ko beddaji tan nehi ɗumen. Sabu fijan hakkunde galle, woɓɓe nan, goɗɗum nan, minen ngoodi minen rewɓe, hay ɓiɗɗo mo jibinɗa pour hay naata e nokku ma wawa lakkitade hen. Ene famɗi, so ari tan mbiyata ɗum ko huccito. Yo wadde ɗon ko caɗele. A jarama Oumani Anne, Samba e nani haala Oumani Anne ko fate darde debbo e nder rendo. Beele rewɓe jiyanama tigi, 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 tigi darde mumen nde. Beele yimɓe jiyanama nden darde. Eyi, a jarama Ceerno Barel. Eyi, so tawi en mbi, so tawi worɓe rewɓe ɓe, no ɓe darori e nder rendo ngo ni, gila e mbiɗen ko ɓe kalfina e neediji ha e ndenkaji, so tawi eɓe gandana. Eɗen mbawi wiide wone bangge eɓe gandana, kono won bangge kadi eɓe mbasi andanede. Bangge mo ɓe gandana o, ɗum kam kala gorko joom hakkille ene foti andude ɗum. Sabu sa dawi a yalti galle ma, aɗa andi kay mo goppuɗa toon o kam wonɗo daranima. So tawi wonano kanko kam, aɗa andi an hoorema kam ko goppuɗa toon ko, wona ko ene hisa. Gila e ɓiɓɓe ma, ha e jawdi ma, ha e jawdi ma lelindi, ha e jawdi ma darindi. Ko kañum renantuma ha garta. Ɗon kam eɗen gandi, gorko fof ne foti darade andana ɗon debbo o. Eyi, ko heddi ko noon, e wasde andande debbo noon, ɗum kadi koye ustare jeeya. Ɗum noon gorko fof kadi ne foti darade anda ɗum. Nde wonno sa, hono wiyete kala neɗɗo kadi mo jiiɗa kadi ene timmi, walla won ella mo jogi. Rewɓe ɓe kadi to banngal haala Ouma Hane ko jiɗmi ɓeydude hen, to hakkunde maɓɓe sukaaɓe, hono no sukaaɓe ɓe kadi jiɗirta baabiraaɓe ɓe kadi, no mbasata ɓattorade rewɓe ɓe kadi. O memi hen seeɗa ko faati e caɗeele. Ko ɓuri hewde sa ndaari hannde jinnaaɓe rewɓe ɓe, ko ɓuri hewde ɓe jiɗi ko ñaaɗo. Ko wayno ɓornaade comci moƴƴi hen, kewuji kewɗi. Ko ɗum yadata e mbaɗa. Eyi, eyi. Suka tan ɓatto ɗum sa'a fof, kañum yiɗi tan ko ñaantade, yiɗi tan ko foftude. Yiɗi tan ko sa'a fof kadi taw ko kewuji. Ɗum fof ne addana kadi ɓiɗɗo kadi wawde woɗɗude jinnaaɗo debbo o. Baaba o noon, so Allah waɗi artoyi noon e nder golle muɗum, ko ɓuri hewde njiyata ko sukaaɓe ɓe ene tallo e makko, ene nannga mo ga, ene jooɗo e dow makko. Cukalel ne yiɗi ɗum, ene yiɗi fijjeede. Jooni noon kamɓe jinnaaɓe rewɓe ɓe, ɗon o noon eɓe ɓitta ɗon sukaaɓe ɓe no feewi. Ɗum noon ɓe poti wattude ɗon hakkillaaji. Ɗon kam ko caɗeele to banngal rewɓe. Wadde eɗen poti wattude ɗon hakkille. Nde wonno mawɓe men ne keewi wiide, ɓe mbi so tawi neɗɗo yiɗi jawdi, yiɗi ɓesngu, firtu ko laaɓal makko woɗɗan mo seeɗa. Wonno so tawi fulɓe ne keewi wiide wonno hay so jawdi darindi ene nder galle, woto heew fittude. Sabu ko tuundi, jawdi ko tuundi. Awa, ɓiɗɗo ne ko jawdi. Bon, sahaa nde ngonduɗa e ɓiɗɗo e nder galle, a wawa ñaantade, a wawa ñaajde on sahaa. Ɓiɗɗo arane ma ne tunni, ɓiɗɗo arane yidde fijjeede ma. Ɗum ɗo fof noon ko ɓiɗɗo o ne foti hokkeede ngal ɗon daawal ngam waawde fijjude e yumma o. Ɗum noon ko ɗum njiɗmi ɓeydude. On njaaraama no feewi, Oumou Hane Anne, e Samba Sall. Mi weltiima no feewi. Mbeɗa miiji naamnal ngal ngal yuɓɓi no feewi, kono ma en njokku haa jooni. E ko faati e naamnal meɗen tataɓal woni hol caɗeele debbo e renndo meɗen hannde. Mbeɗa anndi noon, ko ɗo noon eero gasat mbeɗa sikki, walla Oumou Hane. Kono noon, so on tooñii amen haa ɓooyi, woto njejjite onon ne ko mbaɗa toon. Haalata fof, caɗeele ma e caɗeele. Kono fof, Oumou Hane koye ma min ngartata. Hol caɗeele debbo jogii hannde e nder renndo ngo? Taw ko caɗeele tigi tigi jiyateeɗe oɗo sahaa jooni. Eyi, a jaaraama, a weltanaama no feewi. Caɗeele no mbiɗa ni, hannde, so tawi yewtere nde fof ni tonngino tan ko hol caɗeele ɗe rewɓe njogii e bannge darde mumen. Firti ko yewtere nde waawa gaynude ɗum. Alaa kay ko haali haala, laamndal gootal. Caɗeele hannde ɗe rewɓe njogii to bannge darde mumen e nder renndo walla ko nanndi e gure haa e galleeji, ene heewi. Sabu so en ƴeewi, caɗeele puŋŋiniiɗe taw en ngartan seeɗa kunal, e ɗo Samba tonngiri ɗo tan. So en ƴeewi to bannge galleeji ɗi, so a yii aɗa dawa, mi, oɗon njejjita ñaamde nde saatuuji. Ngarten ɗoon. So a yii aɗa dawa, ngarta, ngacca sukaaɓe ko ñaamooɓe, ko yarooɓe. Debbo o heeda e defde ko nanndi e mum. Aan hoore ma ngara tawta ñaamde, tawa comci lonnaaɗi, tawa kaake lawƴaaɗi, tawa galle pittaaɗo, tawa nokku pewnaaɗo haa feewi, firti ko accude. Debbo e galle. Kadi debbo jaɓde daraade darnde mum, sabu ɓe wona rewɓe soosooɓe kam, ɓe ngaccata sa arti tan aan hoore ma, a naatan galle o aɗa fetta kaake gila damal aɗa woni ŋakkude anndude darnde mum e ko nanndi e mum. Kono sa ari kala ngel tawɗa feewaani, ko ɓuri heewde hannde e caɗeele rewɓe to baŋnge worɓe ɓe, a tawan ko sa ari tan aan ko feewaani ko, ko ɗum ɓurɗa waawde dugde. Kono ko feewi ko a heewaani ɗum semmbinde. Heewaani ɗum yiide walla a heewaani ɗum semmbinde. Wadde sa ari won ko njiyata ene ooñi, aɗa duka aɗa haala walla ñaamde welaani walla haaɗi lamɗam walla haaɗi ñama, ko tinno de ñande feewi nde annene semmbin mo. Ɗum woni ñande o bonni nde, sa feliimo tan, o ɗon mettata. Mettatamo, eyi. Mettatamo. Sabu o anndan tigi, kala ñande o waɗi ko feewi, aɗa semmbina mo heen. Kala ñande o waɗi ko feewaani, ɗum noon ne tiiɗe men enen. Ene famɗi ɗum tawata worɓe men, ɗo pewnanta ɗumen te mbaɗirɗa tan ko pour ha mbelto, ngarta dokkuma oɗon woni ala. Kono kala ñande ngooñɗa, so ngari tan ngarata ko petta kore laalaani. Ɗon ko heen bannge. En ngartani caɗeele ɓurɗe teeŋtude e nder renndo meɗen. Mi annda, sa ƴeewi ɗeen caɗeele kam ko mataw ko gila hanki. Goo caɗeele ɓurɗe teeŋtude fof ko debbo ene haɗa geɗal. E nder enen kam to bannge men, enen kam fulɓe, e nder renndo men haa teeŋti e nder galleeji meɗen. Goo, en keewaani diisnodirde e debbo. Debbo wonaa diisndirteeɗo. So en teskiima tan, mi hokka yeru ɓurɗo laaɓtude. Feere tan so ƴettaama ɗo e nder galle, debbo yiyat tan ko worɓe ene ndeeyondira. Kono o heewaani holliteede heen hol hakkille makko, walla hol miijo makko. Ko caggal nde feere nde siinoyaa haa gasi tan, so tawi gollal makko ene heen, o wiye, o yiya e ngal yaha e ngal arta. Haa innde makko nde nodda heen fof, tawte ko gollal makko ene heen, taw mo wiya nda gollu, taw gollal ngal ko gollal semmbe, walla ko nanndi e muɗum. Ɗon ko caɗeele ɓurɗe feeñde e nder renndo men. Debbo ne foti hokkeede geɗal, en potaani wiide debbo diisnondirtaake. So en ngartii haa ɗeen caɗeele goote, hay so tawi ko ɓiɗɗo mo njibinɗaa e nder galle, o mawni o yetti resde walla reseede, nanata tan ko ƴamanaama, nanata tan ko ƴamaama, kono omo humane walla omo humana, kono a heewaani diisnondireede e o maani de, amin njiɗi hokkude ɗum maani, walla maani de wi ene yiɗi maani, walla ko nanndi e mum. Ɗee geɗe fof ko geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe debbo ɗawa. Te ko geɗal ngal debbo jeyni kay. Sabu neɗɗo jibina ɓiɗɗo, neha ɗum, daro darnde mum e nder galle haa timma, yetto resde walla reseede, o alaa heen geɗal so wonaa nande tan haala ne filta hakkunde baabiraaɓe. Ndeysaan, ko noon. Ɗum eɗen ɗawi heen rewɓe meɗen. Debbo ko fotɗo diisnondireede, aan jibini ɓiɗɗo o jooni, poɗɗo arde e ma diisno ma, minen amin njiɗno waɗde ni. Yaama taw kanko won ko humpiti e ko njiɗɗon waɗde ko, walla won feere o joganii ɗum, walla ni won jeertinande nde o joganii ɗum. O jeertina gila on njaltinaani ngoɗon miijo. Sabu ɓuri heewde dewle men wiyetee ko dewle enɗam. So wata haale ni, so haalaama ne kay yo waɗe, so waɗaama yo reene. Sabu so haalaama haa nanaama tan ko waajibu waɗe. Waɗde hade haaleede nane ɗo diisnondirtee ɗo, debbo ne foti hokkeede geɗal mum haa timma. Ɗon eɗen kaɗa debbo geɗal mum. Saɗeende ɓurnde ɓitteede hannde e nder debbo, hawo joñii ni, a tawa mo ɗo fotnoo lakkitaade e nder galle, joom galle makko, omo joñoo heen. Sabu ko gollal e nder ko golletee e nder galle o, ko hollata mo kanko ko joñaaɗo. Wonani mo ɗon tan ko unde e defte, e ƴoogde, e ko nanndi e muɗum. Kala ngel feewaani, o wajire ɗum, walla o yennire ɗum, walla o, e ko nanndi e mum, e ko nanndi e mum. O yejjite ni geɗe keddiiɗe ɗe. Caɗeele ɓurɗe teeŋtude kam, enen ko toon. Wadde on he fota, won mo hollitaaka walla mo teddiniraaka foti ko teddinireede, on waawaa daaraneede hakke unu walla ndefu walla ƴoogol walla teenol. Sabu en njii won e nokkuuji meɗen ni dowri, ɗi ngannduɗaa ko rewɓe ni, worɓe ni njotto rewɓe teenoya ngadda. Minen kam hay so gure amen toroɓe kam, kala nde a addaani leggal, aña a wottotaako. Ɗum kam minen masal haa alaa ɗoon. Kono en njii won e gure nan toon, a yiyan worɓe ne njooɗi, rewɓe njaha teenoya ngadda. Oto mallam. Eyyo. En njeeɗa. Oto mallam. Njaha njiya ne mbadda e ɓuuɓri ndewmi tekel. Debbo o yaha teenoya adda defa defta, hokkuma. To ndiyam addoyte to, tawa ne wona hakke kilooji 10, kilooji 20, haɓɓa babba yaa, arta taw kañum kadi ene anniyi kadi ko fewte huccude e ndefu. Aan a fewjantamo ɗam ndiyam no ɗam, ɗo ɗam heɓete ɗo, no ɓadori. Aan a fewjantamo mbiya ndek ko min foti heedde ɗo, kanko heeda ɗo, alaa. Ɗee ɗoon geɗe kam firti ka hayti wallude mo e majje, sabu kolluɗaa mo kanko ko gollal ngal ɗo tan woni gollal makko. Ko heddi ko fof haala makko alaa heen. Wadde hay so ɓiyi ko hokkaama ɗo yiɗaa walla waɗaama ɗo yiɗaa, taw kanko mo jogii heen dalil, dalilu makko o suusaa haalde. Wontanta mo ko so haali tan, ene waawi wiyeede deƴƴu, haala ma alaa ɗo, ko haala worɓe woni ɗo. Ɗum noon bonni, ɗum noon bonni leñol ngol. Ɗum noon bonni galleeji ɗi. Ɗo wiyetee haala debbo alaa ɗo. Te en njii, en kaali e fuɗɗoode haala men, gila e diine l'islam walla diineeji ɓennuɗi haa yetti ñalawma hannde, kala ɗo feere debbo naatno, battande muɗum heewi ko semmbude, haa yimɓe fof njiya, yooɗa, ŋarɗa, sinko. Kono kala ɗo feere debbo ŋakkuno, ene hasi, so yehii ne heewaani wuɗɗoyde. Kono enen mbiyeten ko feere debbo, eɗen njawa ɗum. Hay so, hay pelle men hannde tan, kala debbo ɓurɗo daraade heen to bannge jiyanɗe, so a ari a haali tan, tan a yiyan worɓe ngiwruma to, ɓe ngara ɓe pelo, huunde ko teskimi de, sabu ko noon nehireɗen. Ɓe ngara ɓe pero miijo ma ngo walla yiyannde ma nde, holɗum batte ko debbo haalata ɗo. Ko debbo fewjata ɗo. O haana fewjude ndewen heen. O haana haalde ndewen heen. Ala kanko fewji tan pirten haa e fuɗɗoode enen pewjen. Est-ce que ndewen heen. Ko ndaw ko yurmini. A yii de, wadde caɗeele rewɓe kam hannde ɗe njii ene teeŋti, haa ni yejjitini rewɓe ni darnde mum ɗumen. Sabu wonno caɗeele keewirta e ma hawjan. Njejjita ko poɗɗa waɗde. A joñoto, so a joñiima tan hawjan, so a hawji tan a yejjitan ko wiyetee ko mission ma woni faandaare ma. A jaaraama, Oumou Hany, an yettaama no feewi, en ceertaani haa jooni, sabu won ganndo bamaranke gooto wiimi, o wi kamɓe bamarankooɓe, so debbo anndirta no yiɗaa tan, ko ñande yii gorko mum no ɓoorta wutte ne ligga. Kono so yawtii ɗoon, anndataa no yiɗaa. Mbele enen ne to bannge fulɓe, mbele eɗen njogii ɗeen caɗeele hakkunde nguurndam debbo e gorko, tawa ko nguurndam mumen keeriɗam? Mbele caɗeele mawɗe ngalaa ɗoon? Mi anndaa so a faamii naamnal ngal. Mbiɗo manki faam seeɗa. Caɗeele yiɗde hollude debbo, arde debbo ma, maɓɓoɗaa e mum, kolla mbeɗa yiɗ ma, mbeltina ɗum. Sabu aɗa anndi debbo ko ɓe annduɓe tigi tigi mbii, weltinta ɓernde debbo, ittata caɗeele e ɓernde debbo tan, ngara tawa ɗum no jooɗii, maɓɓoɗaa e mum, mbiyaa ɗum mbeɗa yiɗ ma walla hono ni. Ɗum addani wiide bamaranke o wii, kamɓe bamarankooɓe kala nde debbo e anndi ina yiɗaa, ko nde yii gorko mum no ɓoorta wutte ne ligga. Ɗo tan anndi de gorko no sokli ɗum. So wonaa ɗum, alaa haaju ka yiyata e mu, a yiyata e gorko he wonde ina jogii ma yiɗde, taw yiɗde nden waawi weltinde ma, waawi yejjitinde ma caɗeele ɗe njogiɗaa ɗe. Jaaraama, ka moƴƴo. Laamnal laaɓtungal, kadi ko laamnal ngal coftanammi jaabaade. Sabu mi faami ngal tigi rigi. En njubbino heen seeɗa. E wonno ko debbo kañum, so ari ni taw naati e galle, addi ɗum ko paso mum. Wallahi. Paso mum gadduɗo ɗum o, ene fasni, addiri ɗum ko ene fasni ɗum. Kañum hoore mum so tawi ene yiɗi on, tawate ko ene fasni ɗum. Wallahi. Kala kadi darnde ɓurnde teeŋtude e tiiɗnde, woni ko kaalten ɗo, ƴoogde en, fittude en, teenoyde en, nde jarani ɗum debbo waɗde fof, ko batte paso makko gadduɗo mo o waɗi. Wallahi. Wallahi goonga. Wadde holko weltinta mo? Weltinta mo ko on yiya mo. Wallahi. On yiide mo. Yiide mo, wallahi. Yiide mo nde. Nde ko maani de, ko wata o yii tan batte ko aadi. Eɗen ngaadi tan e resde debbo, ngadden ɗum, ene una, ene defan, hokka men, eɗen ñaama. Woto yii ko aadi. Alaa, kanko gorko o foti yiide ɗoon taw ni, oɗo de, so a yii ɗeɗo tinnaare fof, omo waɗa ko min o fasni. Wallahi. Ko min gadduɗo mi o fasni. O yiɗi ko haa mi welto heen. Min ne yo mi anndin mo, mbeɗa welti e ko o waɗata ko. Woni anndinde mo e mbeɗa welti e ko mi waɗata, ko waɗata ko noon, ko kala ko waɗi. Mi semmbina mo heen no mbiɗa ni. Sahaa fof kadi mi teeŋtina wonde yo anndu hakkillam ene e makko. Ene e makko, ni bannge konngol, ni bannge gollal, ni bannge geɗe beltinooje taw ko bettuɗe. Wallahi. Hono ɗe e hono ɗe, kono ɗeɗo noon ɓuri sattude fof e renndo men. Wallahi. Ko debbo kam so ari tan no wiini ene laaɓi, to men ni mbiyata ɗe ɓuri heewde. Kono ne o yaama, walla o haaldi ni firti ko ɗe nduumi e nder leƴƴi ɗi fof, sabu neɗɗo mbaawɗa ñaawde tan. Koko wone ma ko. Koko koɗo ngonɗa, renndo ngo ngonɗa ngo. Kono enen kohe men ko ɓuri heewde. Debbo kam anndirta tan ene resa, walla nganndirten tan hay ko maani resi mo ni. Ka yi jamma ari, lelnde heydi a yi ene naata suudu makko. Wallahi. Ɗo nganndirta. So ɗum alaa ni, hay e nder galle he, pour ko foti rewde hakkunde gorko e debbo, aɗa hokkam ɗum, aɗa waɗanam ɗum. Gorko o ene, mi annda ko mawnikinto, mi annda ko hersan, mi annda ko holɗum, ene mawnikino walla ene hersa wiide mo, aɗa waɗanam ɗum. Kanko ne ɗola on wiyaani mo, wonno ko noon nehira, wonno debbo hoore mum wayi kono suka ni. So a yii debbo ne nehan ma ɓesngu ma feewa tan, ko nde ari nde aan gorko o kadi a neha ɗum. Wallahi. Neha ɗum e yiɗde ma nde, ko ni njimmi wuurdude, ko ni njimmi ngonirde, ni njiɗirmi darnde ma feeña e nder galle am. O woni nde woni kanko ne. So a miijiima huunde tan, ene moƴƴa so a gayni miijaade o ummo o waɗa. Sabu so wonaa ɗum tan ko mawnikinaare duumoto. Wallahi. Sabu so en teskiima, Haalande kaalɗa ɗo nde, no nde foti laaɓtude ni, wonde hay pour mbaɗa huunde tan haa debbo o welto heen, wiya min de waɗir ɗum ɗo ko yo mi welto. Ene sattani en walla mawnikinaare nde ene, min mbin ko ɓuri heewde mbiyatmi ko mawnikinaare. Wallahi, goonga. Sabu goɗɗum nan toon haa hareeji goɗɗi peeña hakkunde gorko e debbo o, ɓe ndeenondira. Taw ko hakkunde maɓɓe gorko o, debbo o nane nder galle he. E ko nande mum, e ko nande mum. Kono hay haa gorko o ŋaaɓta hunuko mum wiya aan kam ko ngonduɗa. Walla debbo o ŋaaɓta hunuko mum aan kam ko ngonduɗa. Ɗum ɗoon arata hakkunde maɓɓe. Ayi, wadde eɗen neha geɗe goɗɗe, tawa ɗe ngummoraaka mawnikinaare, kono ɗe keewi ko yumtoyde e mawnikinaare. Wallahi. Tawa aɗa sokli kam, mbeɗa soklu ma, kono en ngaawi ko wiyetee ko mawnikinaare hakkunde meɗen. Hankadi hay gooto e men ene mawnikinto wiide goɗɗo on waɗanam ni, walla ko ngonduɗa, walla weltinirde neɗɗo huunde. So mi waɗi ɗum ɗo tan, hollata ko min ɓuri yiɗde mo. Wallahi, wallahi. A yii de? Wallahi. Ɗeɗo geɗe eɗen. Wallahi. Te so a yiɗi mo alaa ko woni heen, sabu ko joom galle desɗo ma, ko paso ma, desɗo ma addu ma e nder galle mum kam holli ene yiɗ ma. Anne kadi so a waɗi, kanko ne kadi so holliri, o ɓeydi teeŋtinde yiɗde nde, alaa ko woni heen. Ɗum debbo fota, gorko fotaani mawnikinaade toon. Debbo ne kay fotaani mawnikinaade ɗoon. Ɗoon ko debbo e gorko o fof poti renndude ngal ɗoon gollal. Kono ɓuri fodde jogaade coktirgal ngal ko gorko. Gorko. Sabu eɗen nganndi gacce gonɗe hakkunde gorko e debbo. Ɗum ko Allah waɗiri hono noon. Gacce keewɗe ene toon, walla mawnikinaare heewnde ene toon, wonde e debbo nde, Allah ene ɗawi nde e gorko o. Kono en pottiinde kisa hannde ɓuri artude bon to bannge, ma taw ko min ɓuri mo bonde o tan duuɓi mo hakkunde men. Noon tigi. Sabu sa ɗum yewata haa adda faati ɓallinoye bamma bottaari mum, addunoye hira haa gollo o watta ɓallinde joom galle ma e ko nandi e mum, e ko nandi e mum, caɗeele goɗɗe naata ɗoon. Fof koye geɗe ɗe ngannduɗaa yimɓe ɓe yiɗde woɗɗondirde ɗumen. Sabu salaade fodde wonno, fonnode wonde ɗoon. Mbeɗa waɗa huunde haa welma nde. So mi waɗi ɗum ɗo tan nde en welam. Wallahi. Eyi, en ngarti, yo mi waɗ ɗum ɗo haa welam o, arti e so mi waɗi ɗum ɗo tan nde en welam. Nde en welam. Eyi, mi anndaa so tawi mi jaabiima. A jaaraama no feewi, Umaane Aan. Hade men artude Samba Sall, en calminat ɗo fedde Suttoro e Jaŋde, nde ngannduɗaa ko kayre woni sabaabu waawde wallude en ko faati e nde ɗo yeewtere hannde waawa wuurde. En calminii denndaangal fedde nde kala, kadi en kettoto e hono président e Suttoro e Jaŋde, o artana men e haalande seeɗa. Kadi en calminat docteur Ba Djibril Diallo, en njettan mo no feewi. En calminii tan denndaangal banndiraaɓe kala. Samba Sall, mbele aɗa yaadi e caɗeele ɗee ɗo, won ko mbaawɗaa heen yeewtande men, hono nanirɗaa no Umaani haali ni? Mbele ko rewɓe ɓe ngaddata caɗeele ɗe, walla ko caɗeele ɗe ngoni koye meɗen en worɓe? Min kam mbiyatmi ko rewɓe ɓe ngaddata caɗeele ɗe. Min kam mi, to bannge am ga mi ɓettata ga haa tiiɗa. Allah rugi de. A jaaraama Ceerno Barel Seydi Diallo. Eeyi, jooni ngonɗen koye caɗeele rewɓe. Caɗeele rewɓe ko ɗo e ndeen toɓɓere ngonɗen. Eɗen nganndi ko adii fof caɗeele rewɓe, min kam e teskuyam, ko adii fof ko ɗaweede jaŋde. So a naati e nder renndo fulɓe, ene saɗi njiya debbo jannguɗo. Goonga. So yiɗi wona Qur'an, so yiɗi wona Pulaar, so yiɗi wona Français. Kono kam, debbo kam ko adii ɗaweede fof e renndo men tan, ko adii ɗaweede ko jaŋde. Goonga. Ete eɗen nganndi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi, so tawii neɗɗo kala ko yiɗi moƴƴinde yo janngu. Goonga. Sabu o wi, "Njiɗee kam haa ɓurnon kam kala tagoore." Kono o wi, "Mbele oɗon mbaawi yiɗde kam tawa on njanngaani kam, nganndon kam?" Alaa. O wi, "Ko huunde fof so neɗɗo ne yiɗi gollude ɗum yo janngu." Noon tigi. Sabu ko anndude huunde adii yiɗde ɗum, ko anndude huunde adii gollude ɗum. Ko adii fof enen rewɓe men ɓuri ɗaweede ko jaŋde. Sabu so a arii e nder galle a tawan sukaaɓe rewɓe, worɓe kam no mbayi fof, ene njanngi juulduɗe mumen hay so jaŋde alaa. Kono kam rewɓe ɓe kam tawata kam hay Faatiya mumen laaɓaani. Walla tawata kam hay huunde njuurnaaki e école. Nde wonno neɗɗo kam ɗawaaɗo jaŋde on kam hankadi alaa ko ɗawaa. Alaa ko heɓata. Fodde mum fof koko ɗawaa. Eeyi, koko ɗawaa fof fof. Nde wonno eɗen tuugni e hadiseeje goɗɗe, mbiɗen wonde debbo fotaani janngineede, so jannginaama ƴoƴan. Ayi. Mbele so tawii debbo jooni so ƴoƴaani, hono marirta yimɓe? So ƴoƴaani, hono feewnirta renndo? So ƴoƴaani, holno darorto haa galle yaara yeeso? So ƴoƴaani, holno darorto haa wuro e leydi yaara yeeso? Eɗen nganndi ƴoyre e hakkille e ganndal ko kañum yaadata, mbele neɗɗo o waawa wonde neɗɗo mawɗo. Neɗɗo ko ma tawee ma aɗa ƴoƴi, tawee ma ganndal, tawee ma jaŋde. Hakkille o, nguura mum ko jaŋde. Ƴoyre nde kam neɗɗo hay cukalel ne ƴoƴa. Eeyi, ɗum noon neɗɗo so tawii ɗawaama jaŋde tan, hankadi o ɗawaama fof. Ko faati ko Uma Haani haali, ko faati e mbelamma hakkundeeji meɗen, debbo e gorko. Ɗum kam ko renndo ngo ni wayno. Renndo ngo, caɗeele ɗe, uɗum e worɓe, uɗum e rewɓe. Sabu en teskiima hay ko sakkitii jooni e renndooji men cakkitiiɗi ɗi, en njillondirii e leƴƴi. Sukaaɓe men puɗɗiima ɓamde jikkuuji goɗɗi, ko wayno ndaarde ko ndaarata e télé, ene mbelda e rewɓe mumen, ne pijja e rewɓe mumen, ne njalda e rewɓe mumen. Kono so tawii a fijjii ɗo e debbo ma, a jaldii ɗo e debbo ma, walla a jooɗdiima ɗo e debbo ma e chaise gooto, walla on njooɗdiima hay e hono wiyetee e matelas gooto e hakkunde galle, a yiyan nayeeɓe ɓe ne mbiy ma, "Onon on kersataani. Onon ngonduɗon ko ngalaa gacce." Ayi, tawa noon, ɗum ɗo wonaa huunde fotde wiyeede ko huunde fotde suuɗeede. Mbelamma hakkunde debbo e gorko, ɗum fof ene feññinee boowal. Feññindirta e boowal ko fijirde e caɗeele. Kono enen ɗum ɗo renndo men ngo ene salii ɗum ni, enen en ndewi gacce gacce haa bonnani en ko heewi. Fijirde hakkunde debbo e gorko kam, enen ko ɗum alaa e boowal e renndo meɗen. Kala nde mbaɗɗa ɗum, wiyetee ko so aan gorko a waɗi ɗum, wiyetee ko aan gorko. Aan kay mbayɗa tan kono aan kay ko rewɓe ndaara warde ma. Aan kay geɗe ma fof hokki rewɓe. So debbo o kadi waɗi ɗum, ɗo yiɗde gorko fof jaɓɓoto, jaɓɓo, maɓɓo heen, wiyetee ko oɗo kay wondi ko alaa gacce. Enen ko renndo men ngo siforii noon. Ndeke poɗɗen ko ɗum ɗo waylude ɗum. Sabu no mbiruɗon ni, fulɓe tigi ne mbiya, ɓe mbi fulɓe ne njogii paracétamol. Paracétamol o noon, so tawii neɗɗo arii ene tampi, o arii omo heyɗi, o arii omo ɗomɗi, so wiyaama haayo tan, ɗoon tampere makko nde fof o yejjita. Nde wonnoo haayo maani o tan, ɗum alaa fof ko heddata e ɓernde makko. Nde wonnoo eɗen nganndi ɓernde ko huunde kayre, ɓernde wuurata ñaamde, wuurata yarde, ɓernde wuurata ko mbelamma. Ɓernde wuurata ko haala mbelka. Ko ɗum ɓuri ni haala mbelka, ko ɗum ɓernde waawi wuurde. Sabu hay Qur'an ko haala mbelka. Hay jimol belngol ko haala mbelka. Hay haalde haala moƴƴa feewde e debbo ma walla gorko ma, ɗum wurtinta ko ɓernde. Kono enen e renndo men eɗen ɗawa ɗum. Ko e renndo ngo tigi woni, enen rewɓe ɓe, enen worɓe ɓe. Jooni noon ko enen poti waylude. Ngannden aduna o no yaarata ni, enen tigi mbayloɗen. Ko moƴƴi ko neɗɗo foti ko ñemmbude waylo. Ko boni ko ndeentoɗaa. Debbo e gorko ne poti jalde, eɓe poti fijjude, eɓe poti yewtidde, eɓe poti maɓɓondirde, eɓe poti waɗde geɗe fof. Ko ɗum wurtinta hakkunde maɓɓe. Ɗum noon ko ɗo. A jaaraama Samba Sall, min hikka mi yii e nder ayaawo wooto huunde nde weli min no feewi. Njiimi gorko gooto ene sañca debbo mum, mi mallaani hay gooto noon. Ndeysaan. O waɗi heen naamnal noon, o wii mbele ɗum ɗo ko weldeede walla ko waayeede? Oto mballa, oto Mbimi sinno ko worɓe e rewɓe fof min mbaɗan noon, hannde tawata caɗeele rewɓe ngalaa. E Oumou Hany Anne. Esa o malli kam de. Alaa, mi wona aan ka moƴƴo. Wona aan mbimi. E mbele jooni e nder renndo meɗen, en kaali seeɗa e caɗeele he, kono haa jooni mbeɗa yiɗi ngarten e caɗeele he tigi tigi. E mbela ko wayi e batuuji, hono joom wuro en, batuuji meeruuji en, batuuji hono ɗum, mbele rewɓe ne nodde ngam tawtoreede e nder renndo meɗen? Mbele ɗum noon wona caɗeele cikkuɗon? Jaaraama. Kam ay ɗo jooni, darnde debbo ne haawni. Darnde debbo ne haawni, kono kadi hay caɗeele ɗe, eɗe kaawni. Woni e nder haalande Samba, nde ɗo wonde fayida, nde o haali ɗo nde. E sen teskiima, nde ɗon ngal ɗon ɓadondiral hakkunde gorko e debbo. Ko ngar ponnongal wonde ɗon, ko ngal seernda woɗɗondiraani, haa ni debbo ɗawra boom, fodde e geɗal, e diisnondiral ngal fotnoo diisnondireede. Goonga tigi. A nanay. Wallahi. Ay to ummi to ene woɗɗi. Ne woɗɗi. Ayde, woni jaatondirde nde. Yimɓe ɓe ko maɓe jaatondira taw ɓe njonondira. Waasa wiide o ko debbo tan. Sabu hay suka so haali huunde, ene haani teskeede ko haalata ko. So ne fijira huunde, emo haani teskeede ko fijirta ko. Kono enen kam geɗe ɗiɗi ne ngoodi, debbo e cukalel, en keewaani jogaade e mum teskuya. Kala kadi ko haali, keewɗen taw ko joñde ɗum. Taw sen ngolliriino ɗum ene hasii wooda ko ɗum addani en. Sen ƴeewi no mbiɗa ni to bannge gure men, maire uji walla député ji walla ko nanndi e muɗumen, mbele rewɓe ene ndisnondire walla ko nanndi heen. Ene woodi ni ɗo fuɗɗi waylaade. Haa ni rewɓe puɗɗi wonde maire uji, puɗɗi wonde député ji. Kono haa jooni won to heddi e hanki goodnooɗo o. Ene famɗi ni hannde e wuro ɗo ngarata tawa batu, ene bata galle jow wuro, wiyee wuro fof ene nodda, tawa ɗoon debbo. Wiyetee tan ko joom galleeji en worɓe. Kala ñande debbo kay seemi tekke mum haa yetti ɗoon, ko nanata ko, mbeɗa sikki tan ma wuran haa a ancorat renndo ngo. A ancorat renndo ngo. Nde seeni tan tekke mum haa yetti ɗon, a ancoranoɗen ɗum. So tawi kadi ko rewɓe e worɓe kadi njillondiri ene kaala, so ɓe njillondiri ɗo e batu, wiyama yo rewɓe e worɓe fof ngar. Hannde nana waylo. Wooda ko ari tan wiye yo rewɓe e worɓe fof ngar. So ɓe ngari ɓe ndendi, sa ari e nder batu he, sa teskima, ko rewɓe, worɓe jogoto ɗon konnguɗi. Rewɓe kay ko ari tan ketto. Taw ne waawi yaama e nder ko fewjetee ɗon ko, ko haaltenoo ɗon ko. E nder ɓee ɗoo rewɓe, taw debbo gooto ne heen yiyannde makko wootere, ene waawnoo gaynude ko mbaddaten ko fof. Kono o hula, hay so mo jogii yiyannde, o hulan, en nguddan yiyannde, sabu mo hula haalde. Sabu hokkata, ɓe ndokketaake geɗal, mbiyataake rewɓe hol miijooji mon. Kaale, ɓe ndokketaake wellitaare. Dal ko kaalten en ngayna, caɗeele men ɓurɗe teeŋtude tan, ko hadde debbo ni wellitaade. Sabu mbiɗen ko so no Samba wii ni, mbiɗen ko debbo janngintaake. Gila toon woni asli o. So debbo jannginaama, nden anndan geɗal mum, anndan fodde mum. Sabu eɗen nganndi kay debbo jannginaaɗo kam jaɓata jooɗaade ne teena ne addan defan hokka gorko ne ñaama. Wadde waajibi kay keedamo e hakkille makko. Woni hedde neɗɗo e hakkille mum noon, ko ɗaaynude ɗum woni ko Murtuɗo Samba Diop wiyata ko. Ma keeda ɗum e hakkille mum ko hedde ɗum e pinal. Sa heedi debbo e pinal, nden woni ko jiɗɗa fof aɗa waawi waɗde mo. Kono kala nde mbaɗɗa feere haa o fini, o saloto, so rentaaki ko wona geɗal makko ko, o saloto ɗum, ko woni geɗal makko ko noon, o nanngan ɗum kadi duuɓi 10. Kono kala nde keedɗa mo e pinal kadi, ma waɗ geɗal makko e ko wona geɗal makko, kono kadi ma o accu darnde makko ɓurnoode himmude nde. Annda so sa faami. Goonga tigi. E yettama no feewi, mbeɗa anndi kadi huunde wonde mbeɗa teski ɗum. Mbele rewɓe koye mumen ne njawaaki koye mumen haa jaranaani ɗumen haalde huunde, nde ngara haalde fof mbiya min ko mi debbo. Jaaraama. Ɗum fof ko renndo ngo waɗi ɗum. Woni en kaalin ɗum e haala men ngadan. Debbo joña, haa sikki kañum haaldi tan koye joñaade. Ɗum ko joñeede debbo. Ko rewɓe ni joña e renndo men. Sabu min ndokkaaka wellitaare haa joñi kañumen koye mumen mbi ko mi debbo. Sabu debbo so haali wiyetee ko haala debbo. Tinniiɗo o ko so ummiima o haali e nder renndo walla e nder batu walla e nder dental. Ko tinniiɗo heen o ko deƴƴuɗo, deƴƴuɓe tan. Njowa ɗoon ko haali ko. Ngolliraani kono kadi ceefitaani. So ɗum alaa kam, wiyetee ko haala debbo. Haala debbo gollirtaake, feere debbo gollirtaake, e ko nanndi e mum. Haa rewi ne, mbiya feere debbo, feere cukalel, sa rewi ko feere boni rewata heen. Mate ɓe njiyaani to diine l'islam ummi to. Wadde ko yejjitde to diine l'islam immi to. Noon tigi. Eey. A jaaraama tigi, Oumou Hany. E technicien o watti men ɓaajde, kono no wayi fof en keñoto. Jooni, hol nafoore ɓurnde mawnude nde njiyeten e rewɓe e oɗo sahaa jooni? Samba Sall. Eey, on njaaraama, on mbeltanaama no feewi. E nafoore debbo e nder renndo, eɗen nganndi ɗum kam ko huunde nde ngannduɗaa ko feeñde no feewi. Sabu en njahan tan to banngal ni, so tawii en njaɓii waawde fewjidde e rewɓe meɗen, ma en keɓ nafoore ɓurnde mawnude e nder nafooje meɗen. Sabu sa ndaari hay Suuratul Yuusuf e nder Qur'an, holko wiyaa ɗon rewɓe ɓe? O wi, Allah wi ko rewɓe peeje mon ne mawni. Ko feere de wiyaa ɗon, wiyaa ko peeje, wiyaa peeje mon ne mawni. Ene waawi wonde peeje moƴƴe noon, ne waawi wonde bonɗe fof. Wadde so wiyaama neɗɗo noon peeje, feere mum ne mawni, ndeke foti ko fewjideede. Ɗum noon eɗen mbiya tan, nafoore ɓurnde mawnude hakkunde meɗen e rewɓe men, pewjiden e maɓɓe. Pewjiden e maɓɓe, ndeen nafoore mawnde ma en keɓ ɗum. Sabu en nani ganndo gooto no wiyi, o wi rewɓe e worɓe ko baalaaji. Jooni noon kala ɗeeɗo baalaaji ɗiɗi, kala nde peesondirɗaa ɗe, waalaare rewɓe nde ɓurtoto. O wi sabu ko kamɓe ɓuri mawnude peeje. Enen noon ɓurɗen ɓe ko doole, ɓurɗen ɓe ko geɗe keewɗe e gannde. Kono noon to banngal peeje to, kala nde njaaduɗen e maɓɓe, so ɓe pewjanii en, ko ɓuri heewde en njaltan. Sabu hay sa ndaari dewle meɗen, ko worɓe kumata dewle, ko worɓe mbaɗata fof. Kono sa ndaari dewgal ngal, kala ɗo ngal immori, tawata ko debbo fewji. Wadde kala ɗo njiiɗa ɓiɓɓe ne ndokkondira, heewi ko debbo o heewi fewjude ɗum les, ɗum immo dow woni dewgal ngal waɗe. Wiye ko worɓe mbaɗi, tawa noon feere nde immori ko e rewɓe. Wadde so eɗen njiɗi heɓde nafoore renndo men, pewjenen e rewɓe men. Ngam ko ɗum woni nafoore mawnde mawnde nde njiimi debbo jogii e nder renndo meɗen. Oumou Hany, cikkuɗaa oɗon jogii nafoore? A jaaraama. Minen kay nafoore min jogii nde ne mawni de. Nafoore rewɓe jogii nde, Allah ne seedi ene mawni. So ɓe jaɓi kay, so ɓe jaɓi gollideede, e so ɓe jaɓi kadi gollineede. Gollineede. E sabu huunde fof e aduna ko yonondirde tan. Sabu yimɓe ni, so gorko e gorko, so debbo e debbo, so gorko e debbo e ko nanndi e mum, e ko yoneede. Yoneede neɗɗo o, e yoneede miijo mum. So tawi tan yimɓe ɓe jonondiri, walla worɓe njaɓi yondirde e rewɓe ɓe, ene hasi galleeji ɗi ɓamtoto, gure ɗe ɓamtoto, leyɗeele ɗe ɓamtoto. No Samba wi ni, peeje maɓɓe ko mawɗe, te ɓe ɓura tan ko doole. Kono so a rewi e feere maɓɓe, ene hasi kamɓe tan woni, debbo tan woni hokkuma ɗo feere tigi. Faadito heen moƴƴere, naata ni so yiɗi feere nde, yiyande nde ne bona jooni jooni, ene waawi addude feere wonde waawde danndude ma e nder nde ɗoon feere. Wallahi. Ɗum ko debbo tan waawi ɗum. Wallahi. Wadde ɗee ɗoon peeje, wadde a hokkata en darnde tan, walla hokkata rewɓe darnde mum en semmbude, ko ɓe ndokke geɗal maɓɓe e wellitaare. Geɗal timmungal. Sabu no wii ni ko worɓe mbaɗata dewle, kono ko rewɓe njogoto. Addanta rewɓe jogaade noon, ko diisnondireede ɗumen, e yoneede ɗumen. E hokkeede geɗal waasa wiyee yiireede ko debbo tan. Wallahi. Yimɓe ɓe njuurnitee to bannge darnde maɓɓe, geɗal ngal ɓe poti feccondireede, ɓe nganndane. So ɓe nganndanaama, darnde maɓɓe ene mawni. Wallahi. Darnde debbo ene mawni, wonaa seeɗa. Sabu eɗen nganndi, yo debbo, aan tan e debbo ngonee ɗo. E nder, ngonee ɗo tan e nder galle gooto. Luurondiron tan, ko mbiyeten cuutum ko jola heen. So a yehii artii tan, ko ndeen nganndataa darnde debbo. Wallahi, goonga. Ko ndeen nganndataa, a tawi ɗo ngaccunoɗaa korel ɗo nan ɗoon ɓamtaaka. Ɗo ngaccunoɗaa ñedigel ɗo ɓamtaaka. Ɗo ngaccunoɗaa barme ɗo ɓamtaaka. Ndefu kam haala mum haalaaka. Fittude haala mum haalaaka. Ɗoon nganndataa darnde debbo ene mawni. So tawi ko sukaaɓe ngaccunoɗaa, a ɓen ɗoon, alaa heen fof ko ɓamta e geɗe maɓɓe. Geɗe len fof kadi ko ma duttirɗaa aan hoore ma, wadde ko yimɓe ɗiɗo ndendata pewna nguurndam. Gooto fof yo daro darnde mum, kono heen fof, gooto heen fof kadi ne yiɗi anndaneede darnde mum nde. Debbo heen e gorko heen. Wallahi. A jaaraama Mahi, aan jooni en ngartat tan e wasiyaade e waynaade. Jooni Samba Sall, hol wasiya ma faade renndo ngo ko faati e darnde debbo, e kadi mbaynorɗaa leñol ngol? A weltanaama Ceerno Barel Samba, ko adii fof noon mi salminiima. A jaaraama. E ko bismiɗaa min ɗo ko. Ewe en kaali caɗeele renndo men haa heewi, mbiɗa anndi tawi enen haalɓe ɗum ɗo ɓe, ma en cellu heen, ma en cafro heen no feewi. Wallahi. Ɗum noon wasiyaaji men feewde e renndo men tan, ko rewɓe e worɓe tinnoɗen, diisnondiren, tinnoɗen mbelden, tinnoɗen pijjen njalden e nder galleeji meɗen. Kaalnondiren kadi haalaaji belɗi. Kala ko eɗen pewja, pewjiden. Kala ko ɓamɗa aɗa yiɗi gollude aan gorko, naamno debbo ma. Wallahi. Wi min de mbeɗa yiɗi gollude ɗum ɗo, aan ne hol miijo ma heen? So tawi o hokkii ma heen miijo ɓurngo miijo ma ngo, ndewa e miijo makko ngo. So tawi o hokkii ma miijo ngo ngannduɗaa ene tardina miijo ma ngo, ngollira miijo ma. Wallahi. Kono haɗata kam, kala ɗo njiiɗen gorko lobbo, ko debbo lobbo won ɗon. Wallahi. Ɗum noon eɗen mbiya en calminii denndaangal kala e ndaarooɓe ayaawo Pinal TV, kala gollooɓe Pinal TV, en calminii gooto fof innde muɗum e yettoode muɗum. Eɗen mbiya ko ɗo tigi kaaddeten e yimɓe, on njaaraama. Jaaraama Sall. Umaani aan. A jaaraama, a weltanaama no feewi. Kadi ko noon tan, ko konngol mbayniigu tan. E wasiya feewde e leñol ngol, nde ɓe tinnoto. E ko zamaanu waylo waylo woni keewɗen wiyde, walla ceerno men Bosco. Ɗo ko yimɓe nayo bonni leñol ngol. Biyowo hanki men fof ene moƴƴi, e biyowo hanki men fof moƴƴaani. Ko e biyowo hannde men fof ene moƴƴi, e biyowo hannde men fof moƴƴaani. Wallahi. Won ko woodno hanki ko ngannduɗaa hay diine jaɓaani ɗum. Poɗɗen ko ndaarde, mbeddoɗen. Won ko woodi hanki nde diine Lislaam ari nde, kañum hoore mum ɓeydi tan ko semmbinde aadaaji men. Wallahi. Nangtoɗen heen haa tiiɗi. Won ko woodi hannde, sabu so en njii eɗen njooɗii ɗo eɗen kaala, firti ko hannde o. Karalle, ko karalle kese. Wallahi. Ko moƴƴi, nanngen mbatten e ko moƴƴi hanki ko ngolliren. Won ko woodi hannde, so en ndewii ɗum ne waawi bonnude diine men. Wallahi. Ngoɗɗoɗen ɗum, ndenndinen e ko boni hanki ko, mbeddoɗen. Wallahi. Wadde firti ko tinnoɗen, mbayloɗen, mbaylorɗen no moƴƴiri. Ƴeewen yoneede rewɓe men. Ƴeewen yoneede sukaaɓe men. Hay so cukalel haali, hettindo ko haalata ko. Sabu a anndaa ko haali ko, holko haali ɗum, haa nganndaa holto itti taw asli o. E ko nanndi e mum. Wallahi. Jonondiren, en keɓataa, so en njii galleeji ɗi ene ngula jaw tan, hay worɓe ɓe ene ngaama hay artude heen. Firti ko caɗeele guuraaɗe e nder galleeji ɗi, ɗe nganaa caɗeele bellitaaɗe. Sabu so tawii eɗen mbellotiri, nde mbaynotoomi galle o nde ko fijirde e jaleeɗe, ngaccumi, njaadumi, so mbeɗa arta mbeɗa heppa hay waktu am so yonii, ko ngartanmi e nder galle. Wallahi. Kono so rentaaki, so tawii ko caɗeele, reeno mi reeno, e walla ko nanndi e mum, e ko nanndi e mum, so mi artii geɗe keewɗe ko min waɗanta hooram, hay saɗi moƴƴo mi heɓataa. Firti ko, hay so mi fayi artude tan, ɓerndam ene waawi muusde walla metta ni, mi wiya hay mi selo e bannge goɗɗo. Wallahi, goonga. Wadde ndeen noon ko enen pewnata nguurndam men, hay gooto waawaa fewnande en nguurndam meɗen e nder galleeji. Te eɗen nganndi, dewgal ko feccere e nguurndam aadi. Woni ko Yero Dooro Jallo wiyata ko, ko aljanna aduna. Wallahi. So tawii moƴƴi, so bonii tan ko jeynge aduna. Wadde ndeen noon aljanna aduna o, pewnen mo, njaajnen, mbele gooto e meɗen fof heɓa heen mbelemma. Nden noon ko ɗum ɗoon njoginoɗen, kono noon tinnoɗen e galleeji ɗi. So en njii hannde eɗen kaala, ɗemngal ngal majji e nder gure mawɗe he to bannge nder galleeji meɗen, ko darnde rewɓe ɓe ŋakki. Kono kadi hay mbiyen kadi e joom galleeji en ɓeen ene ŋakki tinnaade. Ɗoon ne kadi worɓe ɓe, rewɓe ɓe yo tinno ñiimna ɗemngal ngal. Ko dañɗa, ndonkuɗa, janngaani, a jannginaani, a waɗaani ngalu ma e leñol he, tinno woto ronku kadi haalde ɗemngal ngal. Woto ronku semmbinde ngal e nder galle maaɗa. Aan gorko o noon, e aan debbo o. Minen rewɓe noon to ɓuri welde to, min mbayi kono sukaaɓe ni ko toon min ngabboto. Wadde ko debbo o haani tinnaade, e gorko o haani tinnaade e ndi mbaadi. Wiye wata ko haala e gallam so wonaa ɗemngal am. Anne kadi ngaddiraa ɗoon ballal ma. Gooto fof ne jogii ɗo walliri leñol ngol. On njaaraama, ko giɗo mon, sehil mon, bani mon debbo Oumou Hany Anne, lollirɗo mum to gonɗi an ko feewaani heen kala, yaafuya ɗaɓɓaama. Won ko ɗaati e ɗemngal kaalo taw ne herƴi e nofuru kettotooɗo. Noon kadi won ko welata e nofuru kettotooɗo tawa ne ñaaɗi e ɗemngal kaalo. Kala ɗo fergita, yaafuya ɗaɓɓaama. On njaaraama yeeɓiyankooɓe Pinal TV, on calminaama, on njettaama, on mbeltanaama. E ko ɗo yeewtere meɗen joofi hannde, arno waɗande mo yeewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Barel Samba, to cuuɗi meɗen Semmbaani, ene wonde Samba Sall, toon to Jaweli Raŋaaɓe, kañum e Oumou Hany Anne, toon to Bay Samboula. Ɗum noon, on calminaama, on mbeltanaama. Yo Allah hollu en yontere aroore. On njaaraama.